أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka simoore Baqarati wonɗen ila aaya 246 haa 248. Aayeeje tati fireten ɗo hannde, inchallah. Allah daali, "Alam taro, mbela a yi'aali, e yottaake e ganndal ma, ilal mala'i, faade e hooreeɓe, min bani Israila, immorde e ɓiɓɓe Yaquba ɓen, min ba'di Muusa, ɓaawo ko annabi Muusa feƴƴi few. Id qaalu, saanga nde ɓe wi'annoo, li nabiyyin lahum, wonande annabaajo maɓɓe, ib'as lana, toɗɗano men, toɗɗano men, malikan, lanɗo. Nuqaatil, men haɓa e senngo ley konngol makko, fii sabilillahi, e ɓantugol laawol Allah." Wala annabaajo on maaki, "Hal asaytum, taw sino tijjaa onon, in kutiba alaykum, si winndaama e dow mon alqitaalu hare ɗen, no tijjaa alla tuqaatilu, nde on haɓataa goy?" Qaalu, ɓe wi'i, "Wa maa lanaa, e ko hatta men, alla nuqaatila, nde men haɓataa, fii sabilillahi, e ɓantugol laawol Allah. Wa qad, gomɗi, ukhrijnaa, men yaltinaama, min diyaarinaa, immorde ka galleeji amen, wa abnaa'inaa, e ɓiɓɓe amen yaltinaama kadi ka galleeji amen. Men yaltinaa galleeji amen e immorde ka galleeji e ka ɓiɓɓe." Falamma kutiba alayhim, tuma nde winndanoo e hoore maɓɓe alqitaalu hare ɗen, tawallaw, ɓe hukkiti, bi maana ɓe sali, illa si wonaa qalilan, seeɗaaɓe, minhum, e maɓɓe woni salaaki. Wallahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi zalimina, ɓen tooñuɓe, naa si o anndaa ɓe. Wa qala lahum, wi'ani ɓe nabiyuhum, annabaajo maɓɓe on, inna Allaha, no Allah, qad, gomɗi, ba'atha lakum, o toɗɗanike on, Taaluuta, o wi'eteeɗo Taaluuta, o nomi mo malikan, lanɗo e hoore mon. Qaalu, ɓe wi'i, anna yakunu lahu, ko honno laatoranto Taaluuta al mulku, laamu, alayna, e hoore amen menen? Wa nahnu, ko menen le, ahaqqu, ɓuri jojjude, ɓuri foddude, bil mulki, e laamu, minhu, diini kanko Taaluuta. Walam yu'ta, e hino kon, ko menen wonaa kanko. Tawde kanko o okkaaka sa'atan, yaajeede, minal maali, immorde e jawdi. Lanɗo no duwa wonde jooma jawdi. Qaala Allah, annabaajo on maaki, inna Allaha, no Allah, inna Allaha astafaahu. Allah suɓike mo, alaykum, e dow mo. Lanni. Wa zaadahu, o ɓeydanii mo, bastatan, yaajeende, fil ilmi, e ka ganndal, wal jismi, e ka ɓanndu. Yaale on janɗi kuuɓoy ko fof jooɗike. Wallahu, no Allah, yu'ti mulkahu, Allah no okka laamu makko ngu, man yasha, on mo faala okkugol. Wallahu, no Allah, wasi'un, ko yaajuɗo, alimun, annduɗo. Wa qala lahum, wi'ani ɓe nabiyuhum, annabaajo maɓɓe on, inna ayata mulkihi, no maande laamu makko ngun, an ya'tiyakum, ko nde arata on, attabutu, walisiwal, kankirawal moolanaangal, fiihi, no e maggal, sakinatun, ɓuttu ɓernde, wiyetee deeƴere, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, wa baqiyatun, e kedde, e ko heddinoo kon, mimma taraka, immorde kon ko acci, aalu Muusa, yimɓe annabi Muusa, wa aalu Haaruna, e yimɓe annabi Haaruna. Tahmiluhu, no rondii ngal kankirawal, almalaikatu, malaika ɓen figi, ɓe jippoo. Inna fi dhalika, woni e ɗum ɗo, la ayatan lakum, ko maande wonande on ko Allah suɓii Taaluuta, in kuntum, si on laatike, mu'miniina, ko on gomɗinayɓe. Allah daali, alam tara, mbela a yi'aali, ilal mala'i. Al mala'u ko dental, ko konu, ko hooreeɓe. E a anndaali yo Nelaaɗo qissa. Al mala'u ko al asraf wal wujaha, ko kaadirɓe. Yimɓe ashabul hilli wal aqd. Yimɓe humayɓe firta ɓen. Yimɓe diisondirteeɓe ɓen ko ɓe wiyetee al mala'u. Hooreeɓe ɓen, kaadirɓe ɓen. Min bani Israila, immorde ɓiɓɓe Yaquba ɓen. Ɗum ko saanga hombo waɗi? Min ba'di Muusa. Ɗum ko ɓaawo annabi Muusa feƴƴi few. Seeraali Allah subhanahu wa ta'ala no waɗa annabaajo e nelaaɗo e bani Israila ila nde fuɗɗano, haa nde Allah timminirnoo ɓe annabi Iisa. Oo ɗo annabaajo wonaa ɗo haalde fii mum ɗo, ko hakkunde nelaaɗo e annabi, e kan hakkunde annabi Iisaa e annabi Muusaa, ɗum ɗo waɗi. Annabi Muusaa feƴƴi, annabi Iisaa araali. Yo ɗum ko annabi Iisaa woni sakkitorde nelaaɓe e Bani Israa'iila. Annabaajo araali ɓaawo makko. Few. Allah daali, "Alam tara, mbela a yi'aali, ilal mala'i, faade e hooreeɓe, min bani Israa'iila, immorde e ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɓen, min ba'di Muusaa, ɓaawo annabi Muusaa feƴƴi few. Id, saanga, qaalu, ɓe wi'anno, ɓe mooɓondiri kamɓe hooreeɓe ɓen, ɓe ari ka annabaajo on. Ɓe wi'an li nabiyyin lahum, wonande annabaajo maɓɓe, li nabiyyin lahum, wonande annabaajo maɓɓe." Ɗo toɗɗaaka ko annabaajo hombo. Ɓe wi'ani ɗo annabaajo maɓɓe. Ko hombo? No woodi e tafsirji addayɓe inɗe kañum annabaaɓe ɓen. Wi'a annabaajo kaari maa kaari. Kono si tawi nde tawnoo Allah toɗɗaaki ɗo, si tawi wonaa nelaaɗo kadi toɗɗii ko annabaajo hombo non, haray alanaa en toɗɗagol ko hombo. Sabu si tawino e toɗɗagol ngol no wano Allah toɗɗiri ɗo non, min ba'di Muusaa, kon on toɗɗaama. Allah anndaa innde oo ɗaa woni ko haɗi kon o wowla. Himo anndi innde makko e a ko haɗi o wowla kon ko himo, hikma mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o anndi. Idh qalu li nabiyyin lahum. Saanga nde ɓe wi'anno annabaajo maɓɓe, "Ib'ath lana," o ib'ath ɗo wonaa nelu. Wonaa nelu nii de, wonaa imminan men, ko toɗɗano men. Sappoɗaa, nomanaa men malikan, lanɗo. Ɗo no wayi wa si tawii hara fewndo ɗon, hara ɓe organisaaki, kamɓe Bani Israa'iila, mo bee no waɗa ko faalaa e hakkunde maɓɓe. Ɓe organisaaki ɗulle si tawii yimɓe wonii lanɗo alaa e maɓɓe ɗofteteeɗo, haray amruhum fawda, haray fiyaake maɓɓe ɗen fof ko pagaay. Kala ka lanɗo ɗoftetaake ko pagaay wonta e nden ɗon saare. La budda lanɗo on o ɗoftee fof wona e len konngol makko. So o wi'ii waɗee fof waɗa, so o wi'ii accee fof acca, haray maloore woodanii ɓe. Nde tawata fewndo ɗon mo bee qabiila bee no wi'a, "Menen ka ɓee laamotaako men, menen ɓee laamotaako men." Tawi ɓe organisaaki on few, on say non ɓe faalaa non lanɗo mo ɓe fof ɓe mo hawranɗo cenɗe ɗen fof, ɓe fof ɓe wona e konngol on ɗon, wona faalira ɗen ɗum Lagine hannde, mo lanɗo wonoowo hoore, tawa ko fonnoowo leƴƴi ɗin, en fof wonen e ɓaawo makko, iwen e nde niwre nde wonɗen e muɗum ɗo. Donc, ɓe ari ɓe tawi, kono kamɓe suɓagol annabaajo maɓɓe on wonaano enen suɓorte kan. Suɓagol lanɗo naano enen suɓorten ɗo ni. Hay fuufaa fuɗɗen, hay feetuɓe ɓen suɓoo lanɗo. Feetuɗo, ɗayɓe, hay ɓen suɓoo lanɗo. Ɓen no anndi ko nafata maa ko lorrata. Ɓen anndaa ko nafata maa ko lorrata. Ko joomiraaɓe feere, joomiraaɓe ganndal, joomiraaɓe yurmeende, joomiraaɓe anndugol, hayliiɓe, jannguɓe, ƴoƴuɓe, annduɓe, toowɓe e duuɓi, mokkobaaɓe, ko ɓen duwaa tummbondirde, ɓe suɓoo lanɗo, ɓe inna ko kaari, min ko mo bee adda mo yi'i on, ɓe fof ɓe haalda, ɓe fotta ndaara kaari, ɓe ndaara siira makko, e mbaawdi makko, e mawɓe makko, ɓe ndaara ɓe toɗɗoo lanɗo on, ɓe inna ko o en laamaade yimɓe ɓen heddi ɓen fof jokka. Nde tawnoo enen annabaajo alaa hannde, no haani ka suɓo, bi maana suɓanoo en lanɗo ɓen, jokkuɓe ɓen annabaaɓe ɓen. Jokkuɓe ɓen annabaaɓe ɓen, lontiiɓe annabaaɓe ɓen, ko ɓen duwaa suɓanagol en lanɗo. Hinaa hay yimɓe fuufaa fuɗɓe wano jeroten ɗo ni, ko ko wiyetee démocratie, ko ko wiyetee vote, ko huunde bonde, huunde addaynde tun jero e sonja. Sonja on, wallahi, ko lorra mum on ɓuri ɗuuɗude nafoore mum nden. Sikke o alaa, ɗum non ko haada maalum. Ko lorra on ɓuri mawnude nafoore mum nden. Ɓee ɗoo ko ɓe arɓe ɓe inni annabaajo on toɗɗano men. Annabaajo on, ko on Allah lontini ka leydi ɗo. Sappano men lanɗo. Ko on tun ɓe Bani Israila ko bandi. Ɓaa ɓe ara ɓe lanndoo haa gasa si jaabaama tawa hawranaa ɓe. Si wonaa ɗum, si ɓe ari haa ɓe lanndike, noman men ɗo lanɗo on nomi, Ko on ɗum faynooɓe, ko wiigo sami'na wa ata'na. Kono a yi'ay jooni, annabaajo maɓɓe on tigi no anndi wonde na kelɗum. Bani Israila ko bandi. Ɓe wi, "Ib'ath lana, toɗɗano men, malikan, lanɗo, nuqatilu, men haɓa e senngol e konngol makko, fi sabilillahi, ɓantugol laawol Allah." Haqiqatan tawi ɓe wona ɓantugol laawol Allah woni, ko ittugol mone ɓe faala. Ko ittere mone ɓe woni huude. Qaala, o wi, "Hal asaytum," taw sino tijja onon, ɓe faala itta hal on. Asaytum, asa, honno asa? Asa kono tijja, wote asa. Asa hawnaaki. Tum on ko damir on ko wona ɓe yewteede ɓen hara ko jam'u muzakkar. Mim on ɗo ko alamatu jam'u muzakkar. Hal taw asaytum no tijja onon in kutiba. Si won non asaytum hara ko sare, haray on yeddi onon, on yeddi. Asaytum on yeddi hara ko sood. O siñi ɗo kono tijja. Hal asaytum taw no tijja onon. In kutiba alaykum, si windaama e dow mon alqitaalu hare, no tijjaago e Allah to qatilu nde on haɓoyta. No tijja, si tawi tun mi toɗɗike ɗo lamɗo, mi yamiri on yo on yahu jihaade e fee makko, no tijjaago nde sabata ɗon yahude. Ɓe inni, "Aa, waɗan men tun." Qaalu, ɓe wi, "Wa ma lana, ko hatta men menen, Allah no qotila nde men haɓata fi sabilillah, fi ɓantugol law Allah. Wa qad gomɗi ukhrijna, men yaltina min diyarina, immode ka galleji amen, wa abna'ina, men yaltinama e hoore ɓiɓɓe amen." Nda ɗo wa abna'ina, ɗo ar no waɗa jarre, ka jokkugol diyarina. Wona si tawino hara ko kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yaltina, ko windete ɗon ko wa abna'ana, maf'ulun bihi mansub. Donc wa abna'ana wonayno. Kono nde tawtara ko e hoore, ko e ka galleji maɓɓe, e hoore ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe yaltina, woni jar. Wa qad ukhrijna, gonɗi men yaltinama, min diyarina, immorde ka galleji amen, wa abna'ina, men yaltinama kadi e hoore ɓiɓɓe amen ɓen. Men raɗa, men acci galleji amen e ɓiɓɓe amen. Hi? No haani ka min jooɗo hara min regilaali ɓen waɗɓe men ɗum. Falamma kutiba, tuma nde farlano, winda alayhim e hoore maɓɓe alqitaalu hara ɗen, tawallaw, ko annabaajo on hulno ko. Ɓe hukkiti, ɓe sali few illa si wona qalilan, seeɗaaɓe, minhum e maɓɓe. Wallahu no Allah alimun, ko annduɗo bi zalimina ɓen tooñuɓe, na si o annda. Ko ɗum waɗi oɗo ɓe maaki, e a annda yo nelaaɗo, qissa ɓen tedduɓe e hooreeɓe immorde e Bani Israila ɓaawo zaman annabi Muusa. Saanga ɓe ɗaɓɓirno immorde annabaajo maɓɓe on, nde o waɗanta ɓe toɗɗanooɓe lanɗo mo ɓe mooɓondirta e senngo ley ardagol mu'um. Ɓe haɓa ayɓe maɓɓe ɓen e fii ɓantugol laawol Allah. Annabaajo maɓɓe on wi'i, tawi si amru on fiyaake ɗen kono wona wowlirɗen ɗo ni. Hee, si tawi Allah farli e hoore mooɗon hare, e hara on haɓoyay, ko tijja ko nde on haɓoyta. Min miɗa huli, miɗa tijji kulol mon ngol e doggol mon ngol immorde e hare. Ɓe wi on sey ko ɓe ani ɓe kon ko o wowli. Hii, ko honɗum hatta men min haɓa e ɓantugol laawol Allah? Gonɗi ayɓe amen ɓen yaltini men ka galleji amen, ɓe woɗɗintini men e ɓiɓɓe amen ɓen, sabu wargol men e nanngugol soka. Tuma nde Allahu on falluno e hoore maɓɓe, e hare ɗen, e fee lanɗo on mo toɗɗaniiɓe, ɓe huli, ɓe dogi e hare ɗen, si wona seeɗaaɓe e maɓɓe, ɓen ɗon tabiti sabu ɓural Allah ngal. Allah hino anndi ɓen ɗon tooñuɓe firtayɓe ahadi. Wa qala lahum, wiyani ɓe nabiyuhum, annabaajo maɓɓe on, inna Allaha, no Allah, qad gomɗi ba'atha lakum, o toɗɗanike on, Toluta, o wiyete Toluta, o toɗɗanike on ɗon, o toɗɗanike on ɗon malikan lanɗo. Taaluta noon tawno ko e leñol, leñol ngol tawata hara, e ko leñol jaasinanongol, leñol lowɓe, ɓe hikkaaki nokku, ɓe habbortaake hay e huunde. Ko ngol leñol o tawno e muɗum, on sey, e no tawno ko e ngol leñol ɗon ɓe o tawa, qaalu ɓe wi, anna yakunu lahul mulk, ko honno laatoranto oɗo laamu alayna e hoore amen menen lasiliiɓe ɓen. Menen lasiliiɓe ɓen, Wa nahnu, ko menen ahaqqu ɓuri jojjude, bi maana ɓuri foddude, bil mulki, e laamu ndu yini kanko. Hein? Ko on ɗum, honno on wata wonde, mi wakkilaaki. Wa lam yu'ta sa'atan min al mali, o okkaaka yaajeede immorde e jawdi. Hein? Qala, on si annabaajo maaki, inna Allaha astafahu, Allah suɓike mo alayka e dow mon, wa zadahu, Allah ɓeydi mo. Honɗum? Bastatan yaajeede, bastatan yaajeende, fil ilmi e ganda, wa jismi e ɓandu. Ɓa laamu gasta e ɓaawo ɗum ɗo. Wallahu, no Allah yu'ti mulkahu, Allah no okka laamu makko man yasha'u, on mo faala okkugol. Wallahu, no Allah wasi'un ko yaajeede ɓuri, alimun ko annduɗo. Annabaajo maɓɓe on wiyani ɓe, no Allah subhanahu wa ta'ala o wiya e o neli e moɗon. O toɗɗiki, toɗɗanke on. O wiya Taluta, o waɗi on ɗon lanɗo ka jaabagol kon ko ɗaɓɓirɗon mo. Mono ardo on fii haɓugol ayɓe mon ɓen, wona ɗaɓɓirɗon non. On sey hooreeɓe e Bani Israila ɓe wi, ko honno laatoranto Taluta lanɗo laamu e hoore amen menen? Hein? Kanko o fodda e laamu. Sabu kanko o jeyaaka e hina e sibutiyankojo, na o taaniraawo lamɓe, la wona o lamɗo, wona o ɓiɗɗo lamɗo, wona o taaniraawo lamɗo. Hi? Mawɓe amin jeyno mawɓe o. Negoy, ko on no wata wonirde hoore amen. Min wakkilaaki, yo o woni imam. Min wakkilaaki, o woni julluɗo. Min wakkilaaki, meɗen andi hay nene makko jomba. Hein? Kañum mawnintindaar nan no heddi ha joni. Hein? O jeyaaka e cuudu annaba kadi. O okkaaka jawdi ɗuɗundi kadi ko o wallitora fii laamu makko ngu. Ko minen awa ɓuri foddude e laamu. Minen ko min ɓiɓɓe annabaaɓe. Ko min ɓiɓɓe lamɓe. Minen ko min marɓe jawdi. Hein? Ko minen. So minen ko min taaniraaɓe lamɓe. Ko min jeyaaɓe e suudu annabaaku. Hein? Ko nden mawnintinaare haɗi ɓe gomɗina hay Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Nden mawnintinaare ɓe wonde mum, ko ɗum haɗi ɓe gomɗingol hay Nelaaɗo. Annabaajo on wi, "He, Allah suɓike mo e hoore moɗon." Ko Allah woni suɓagol. Allah suɓike mo, on mo senaade woodani ko kanko Allah ɓuri anndude fiyaake jiyaaɓe makko ɓen. Allah ɓeydi mo yaajeende hannde immorde e jawdi e gandal. Kan gandal e ɓanndu. Si tawi lamɗo jannga, ko problème. Si lamɗo ko o janngi o, si o alaa doole, ko problème kadi. Si on ɗum, yimɓe ɓen hulataama. Lamɗo no duwa wonde dariiɗo arna nayla. Hein? Al mu'minul qawiyyu ahabbu ila Allahi khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'if. Ko gomɗinɗo sembuɗo on ɓura yiɗeede ka Allah, ɓuri sembude ka kam, ɓuri moƴƴude ka Allah, diin gomɗinɗo lo'uɗo on. Hay fii no e fof maɓɓe moƴƴere. Sina fii tun, karama ko ɓe goo wi ɓen ɗon, on qawi ɗon ko qawiyul iman. Sembuɗo gomɗinal e doole fof hawnaaka ta fof no naata nder ɗon. Donc, si tawi lanɗo woni o, o alaa gandal, o fewjata ko nafa. Taa ko gandal gollata anna on ɗo. Ko gandal kadi nafata kadi laahara. Donc, si tawi woni hay mari gandal, si o alaa, si o daraaki darnde, fof suusay mo. Yimɓe ɓen ara e fijira mo. Hay si o yamiri ko moƴƴata, yimɓe ɓen huwata. Hay si o haɗi ko woni, yimɓe ɓen accata. Si on ɗum o hulɓinaaki, o alaa miri. On anndi heɓugol darnde no okka miri. Heɓugol darnde no okka miri. Donc, haray o wi, o alaa gandal, o alaa doole ko o waɗira jihaade e fee ayɓe makko ɓen. O wi, "He, Allah suɓike mo e hoore mum. Allah ɓeydanii mo gandal, o ɓeydanii mo ɓanndu, ko o haɓira ayɓe ɓen." Hein? Ko Allah woni jeyɗo laamu, himo okka laamu makko ngu on mo faala immorde e jiyaa makko ɓen. Ko Allah woni yaajuɗo ɓural e dokke. Allah ko annduɗo haqiiqa piiji ɗin, hay huunde wirnaaki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala lahum, wi'ano ɓe nabiyyu annabaajo maɓɓe on, "Inna ayatan, maande mulkihi, laamu makko ngun, ñande o nometee nden, an ya'tiyakumu tabutu, ko nde arata on kankirawwal, waliisiwa moolnaangal, fiihi, no e maggal, sakinatu, ndeeƴere ɓuttu ɓernde, min rabbikum, nde ka joom mon, wa baqiyatun, e ko heddinoo kon, mimma taraka, kon ko acci aalu Muusa wa aalu Haaruuna, yimɓe annabi Muusa, yimɓe annabi Haaruuna, tahmiluhul malaikatu, malaika ɓe no rondi ɗum, inna fi dhalika la ayatan lakum, ɗum ɗo ko maande wonande in kuntum mu'minin, so laati ko on gomɗinɓe." Annabaajo maɓɓe on wiyani ɓe, no maande laamu makko ngun ko ne arta on kankirawal, ngal woni e muɗum, wonno e muɗum tawretaare nden. Laatino noon annabaajo maɓɓe on, e kan ayɓe maɓɓe ɓen arino kutike ngal tan kankirawal junngo maɓɓe nariino. Neeɓi. Allah immina malayka ko yahitana ngal kankirawal ka ngal woni ton. Tawi ayɓe maɓɓe ɓen jattino ɓe, ngal kankirawal yaadi e muɗum woni few. Jungo maɓɓe teyno, teynon e muɗum ndeƴere immorde ka joom makko. Ko tabintina ɓerɗe, laɓɓina ɓerɗe ɗen. No e muɗum kadi yoga e ko annabi Musa accuno e annabi Haruna. No e muɗum wona tuggordu ndun. Hein? E alluje ɗen. E ko nandi e ɗum. No rondi ɗum, honɗum malaikaɓe kadi hara kala ko tedduɓe ɓen. Ɗum ɗo, ɗum ɗo. Arugol ngal kankirawal, ngal tawtara ayɓe mum ɓen hettino ɓe naɓori, ɓe jogitike, ɓe halori. Ngal kankirawal arta ha ngal hewta e juuɗe mo'on. Ɗum ɗo ko mande wonde ko Allah tigi suɓi o, ko fawi on ko weltorgol si Allah okki on lamɗo. Ko weltorgol, on fo wonon e ɓaawo makko. En ɗo, hay enen ɗo tigi, hara en fo en kellanno koro, en fo yittude e ɓaawo makko hono sottino. Kono ko ɓaa woɓɓe no ñoƴƴi ɗo, woɓɓe no townude. Towata ko ɗon hattata. Wallahu a'la wa a'lam.